ko ɓe jotti tadake rewande o ko kuntiji fulɓe ɗi kuntiji fula kundaɓe ɗi ɓe pooɗa lagame pucci ɗi ndiwa sirfoto nder tata to kuntiji alpha yiraman ɗi kuntiji fulɓe fuuta ɗi ɓe jottiɓe ha ɓe peewi tangal no tasa o ngo ɓe jippa ñaage tan jom weddo hoore mi yanaya to nder tata ngo ha ɓe tawi Moussa Moolo ɗi ñaltoɗa e sugalen coɗɗen ko ɗon jaalide nangi Moussa Moolo tawi ko kamantinel ɗi yaara duuɓi sappo e tati mbo wippi ɗum tan tegi ɗum e diŋringal mamalatbo o fooɗi lagamal futtungu diwi ɗo ngu faala telde keƴƴal tata ngal ɗo hawri keɗɗo biyeteɗe malam pula fema mbo fooɗi layru ndu yani ɗo jaali tagi o yandi e Moussa toon alpha yirama yeccini Moussa mbo yi jaali jeɗi fido mo noddi sambaru jilankake mbo wi ɗum ƴettu o suka nat tuuɗoya ɗum janna ɗiɗo fureji fulɓe mbaaliɗi ɗo ɗi boppantake ɗum hombo haaltani ka on woni lamɗo Fuuta Jallo mbiyetenoɗo alpha yirama woɓɓe ɗi mbiya alpha yaya wona alpha yaya ko alpha yirama jammalal firgiya e keeguda e ŋaaliba ɓe ƴetti Moussa Moolo ɓe jitti ɗum kerewande ɓe gaddi ɓe daɗɗini ɗum janna ha gore alpha yiraman o laari funnange e hirnange o wiyo hayso fulɓe lannayi ɓa fulɓe ɓe lannayi ɗiɗo fureji julɓe woppantake duto ɗon ɗo ɓe pewjata ɗum ɗo seɓɓe ɓe taaji ɗumen ha mbaɗi ɗumen no o coloture waɗi o galle ɗum ala ɗo hoore fullo wuɗɗirta ha gore jada kumbi ɓoggel wiyo mbo tijji dow maaley mbo wiyo kono satti seɓɓe ɓe poti en ni muftude e dow ko hono han mbuɗɗirten ni ɗo jammalal firdiya kunti alpha yiraman o wimo en woppay ɗo rewɓe ɓe lutta ɗo worɓe yahdaɓe sirru baɗɗo ɗon ɗo haaltake e hiiro sirru baɗɗo ɗon ɗo haaltake e radio sirru baɗɗo ɗon ɗo haaltake e kaset on weeli haccude koye kacca suudu kono wona waɗe e kaset ko mbaɗi minen jogiiɓe filfil leydi ndiɗo minen mi mbiyata pulle Fuuta tumaranke e ndi leydi minen gandi hoto rewdan ha yetti han ko ɗo fureji fulɓe ɗi suura suba ale suura tenencaji suura sambalomdi suura jaalide mboɗeri suura hawri noon seɓɓe ɓe taajiɓe alaɗo yidere pullo rewda huɗoya ko yidere ndeɗe wona neɗɗo agoreeje hogo fulɓe dilli ɗon Fuuta Jallo e fouladou hogoɓe mbaɗi ɗon noɓe gonni dulluru wuura ɗo fulɓeɓe dari ɗo dulluru ndu wuura ha kottoɗa yiide yimɓe ɓe ɓe jiiya dulluru ndu majjuroya janna ɓe konta heldiɓe ɓe tawa goɗɗo yawi ko ni fulɓe Fuuta e kuntiji fula kundaɓe ɗi ko ni ɓe puutori kerewande ɓe daɗɗini janna ɓe pummi ɗon Moussa Moolo ɓe ñalloyi ko wiyete sañoyel sutuji woni ko jasina ley jasinaɗo yiide fata wooro ɗo si a nani fata wooro ko ley jasina yiide fata wooro ko ɗon cangi ɗi pecci haaɓe poti jeego seɓɓe ɓe mbi ɗum fata wooro ko ɗon ɓe ñalli yo
alfa yirama wi alfa Moolo so finkari ɓaaro yika koñ am koye aroyay kono ɓe heññoroytaɓe kono ɓe wawoytaɓe o wimo mbiɗa o wimo so finkari ɓaaro yike koñ am koñ aroyay kono ko ma koñ heññoroytaɓe kono ɓe wawoytaɓe alfa yiraman ɗi ɓortino wutte mum bakke turke surda jaalika mbo wi kala immoyiɗo to an omo holi so o naati ndi leydi nan no holtay ko sabu watta ɗum o wimo eɗen gokkodira duwawo kala pulle Fuuta immoyiɗo Fuuta Jalo ari ɗaɓɓere jawdi e ndi leydi ya Allah okkuɗo ɓe mbiyi ɗum kamɓe fof ɓe mbi amini o wi kala pulle Fuuta heewoyɗo jawdi o heewi jawdi e ndi leydi wona Allah toɓɓi laamu e tiinde mum kono ko miiji yo janfo laamu fula kundaɓe bonna ɗum ya Allah bonnu jawdi makko kamɓe fof ɓe mbi amini alfa yiramam ɓagi putti muɗum mo woodi Fuuta mo acci ɗo alfa kanko alfa Moolo o ɓangi Moussa o rutti hamdallah ko finkari o ɓaaroyi ko fulɓe Fuuta ngari yettoda ɗo e kiloyel goro lingel ɓundu anda si maayo ɗi woodi mbo anda ko yaadu nafi ta neɗɗo anda ko yaadu nafi kala mbo yiiɗi yaha ɗi waɗi o ko riwato muya ta wona ta ko hettade e heɓorde ta ko hettade e heɓorde haɗanno yaade tagaɗo tubakoɓe dottoranogo gamen a fonnan noon jawdi a fonnan noon gandal si a yalti a yayyan a yiya ko a andano a yiya ko a ala ndeddugere woodi ɗum ko tanirawo kole mbaalo on jibini Allah ji siɗi ɓe mbaalo Allah ji siɗi ɓe mbaalo on jibinaninmi Amadou Aybata jabo nde tuggere noon yo Mbaalo yo Mbaalo banna o wimi Baba Sana wona ley leɗɗe janomi ko leɗɗe janomi mi andinanma ɗum on Amadou Ba o wi o jaaɓa ley leɗɗe o jaaɓa leɗɗe wona goto yo ha goram ba woodi ko yawtinde hannari
hani seebo balde nene ma seebo mona jooɗi
ñalandi wari